Eɗen yetta Allah subhanahu wa ta'ala, on taguɗo en, waɗi en ɓiɓɓe Aadama, neeminɗo en ɗiɗo neemaaji mawɗi, arsikuɗo en wongol en julɓe. Neema ɓurɗo mawnude mo Allah subhanahu wa ta'ala moƴƴorto jiyaangel e hoore ndii ɗoo leydi. Hiɗen juula e Nelaaɗo meɗen on, on mo jam e kisiyee woni e muuɗum, neliraaɗo sabu yurmeende wonande ɗee ɗoo mofte. Duwanoo ɓeynguure makko nden, duwanoo wondiɓɓe makko ɓen, denndaangal yiɗunooɓe ko o yiɗi kon, semmbini mo, saanga sattunoo, saanga wuli, saanga tawi ɗum meemotaako. Denndaangal sahaaba ɓen ɓe fow maɓɓe, alaa mo ittituɗen ton, en alaa e maɓɓe murtuɗo, en alaa e maɓɓe huɗeteeɗo. Hiɗen jaɓi e maɓɓe ko Qur'aana on jaɓi e maɓɓe kon. Qur'aana kañum no wi'i ɓe fow ko moƴƴuɓe. No daali: "As-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirina wal ansar walladina ittaba'uhum bi ihsanin radiyallahu anhum." Adondirnooɓe jaɓugol ndee ɗoo huunde, adiiɓe jaɓude ɗum ɗoo ɓen, immorde e ɓee wonnooɓe Makka e ɓee tawoyaaɓe Madiina, e yewtirnooɓe ɓaawo jokkiti ɗon ɓe, Allah kañum o daali o welaama ɓe ɓe fow maɓɓe. Allah subhanahu wa ta'ala, yani ɓe heɓii yarluyee Allah. Ɓe heɓii kamɓe ko ɓuri aljanna. Sahaabaaɓe ɓen heɓii ko ɓuri aljanna. Sabu Allah subhanahu wa ta'ala hino yewta fii jiyaaɓe makko moƴƴuɓe ɓe o naati aljanna, o sifoo neemaaji aljanna ko woni ton kon haa o sakkitora: "Wa ridwanun min Allahi akbar." Yani ko Allah subhanahu wa ta'ala welaaɓe kon kamɓe naatuɓe aljanna on, ko ɗum ɓuri mawnde ko ɓe naati aljanna on e neemaaji wonɗi ton. Ko ɗum waɗi si wi'uɗen kamɓe sahaabaaɓe ɓen ɓe heɓii ko ɓuri naatugol aljanna on. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, miɗo yamira hoore am hulugol Allah. Mi yamira on onon kadi hulugol Allah. Ko waɗi non hulugol Allah subhanahu wa ta'ala, ɗum ko huunde mawnunde e nder diina kan. Ko huunde nde denndaangal mofte ɗen fow kafi, adiiɓe e sakkidiiɓe. Wano Allah daaliri non ka Suuratu Nisaa: "Wa laqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah." Aditinooɓe on ɓen ɓe wi'unoo ɓe ko hulu Allah. Onon kadi men men wi'i on yo hulu Allah. E aaya goo ka Suuratu Aali Imraan, Allah daali: "Ya ayyuha alladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun." Hulee Allah hattirde no haaniri hulireede non tigi. Allah daali, hara non e maana on feƴƴinaali, on nootaaki mo kanko Allah subhanahu wa ta'ala, taa on maayaali, si wanaa hara ko on julɓe maayi. "Wa la tamutunna illa wa antum muslimun." Musiɓɓe julɓe tedduɓe, Allah subhanahu wa ta'ala hino ɓannginani en ka nder deftere makko. Rasul sallallahu alaihi wasallam no ɓannginani en fii ayɓe men ɓen, wondema kaa ɗoo diina Lislaamu no mari ayɓe. Ɓee ɗoo julɓe no mari ayɓe. Allah ɓannginani en fii ɓen. O sifanike en ko honno ngayngu ngun tiiɗiri, ko honno ngayngu ngun sattiri e dow meɗen enen ɓiɓɓe Aadama ɓen, enen ɓee ɗoo julɓe. O yamiri en kadi, o wi'i en ko ɓe woni ayɓe ɓen. O wi'i en yen rento e maɓɓe. O wi'i en wata en jokkondir e maɓɓe. O wi'i en wata en jogo ɓe weldi, njaatigi naɓideteeɓe. Alaa ko Allah suuɗi en e telemma senngo ayɓe men ɓen, ayɓe kaa ɗoo diina. Ko waɗi non, ayɓe julɓe ɓen, ko ɓe ayɓe diina kan, ayɓe diina kan ko ɓe ayɓe Allah subhanahu wa ta'ala. Waɗi non, oo ɗoo aduna mo yi'oton, bii Allah subhanahu wa ta'ala tagi ndee ɗoo winndere, ɓiɓɓe Aadama ɓen e jinnaaji ɗin tagaa fuɗɗi e ndii ɗoo leydi, ko wi'etee kon ngayngu hino tabiti e muuɗum, ngayngu ngun ka fuɗɗii ɗon, taguɗo on haalanii en, o haalanii en kadi ayɓe ɓen ko homɓe, ko honno ɓe woniri, honto ngayngu ngun fuɗɗii. O ɓannginani en ɗum. Bii on saa'i woni hawre, woni hare moolanaande. Bi maana hawre nde woni hakkunde feddeeji ɗiɗi, hakkunde kanji ɗiɗi. Allah subhanahu wa ta'ala wi ko ɓee ɗoo woni fiiruɓe. Ndaaru ko honto e mum liggoɗaa, ko feddeeji ɗiɗi ɗoo. Allah daali, "Fi'atayni, fi'atun tuqatilu fi sabilillahi wa ukhra kafira." Ko feddeeji ɗiɗi woodi. Nde Ndeya fedde no darii wi'i ko Allah yiɗi kon, ko Allah faalaa kon, ko Allah shar'ini kon, ko ɗum ɗon martaba. Ndeya fedde no wi'i wonndema kamɓe ko ɓe opposant. Wa ukhra kafir. Ko nde opposant, ndeya fedde. Ndeya fedde ko wi'unde kayre wonndema kamɓe kadi fannin haray ɓe maayi, ɓe muli, si ko Allah faalaa kon marta. Jooni yaa anndu non, ɗiɗo feddeeji ɗiɗi ko honto e mum hikkorta. Duuɓi miliyaarji ɗi taguɗo on tun anndi. Hari malayka e jinna no e hoore ndii ɗoo leydi, hawre alaa, ngaygu alaa. Haa ñande Allah subhanahu wa ta'ala tagi Aadama yankeejo arano on, ben meɗen Aadama, ko ɗon opposition on fuɗɗi. Nde o tagunoo ben meɗen Aadama alayhi salam, o teddini mo haa gasi, o yamiri yo sujjane. O iwi ɗon, ko nden ñande Allah fuɗɗaa yeddeede, nden ñande Allah fuɗɗaa yeddeede. Ɓay Allahu lanɗo o hollituno denndaangal dente malayka e jinna fof fii tagugol mo Aadama. Wa id qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Tuma nde jooma ma wi'anno malayka ɓen, ko mi waɗoowo ka leydi ɗo ko lonto, maa ko lontondira. Fof mum no firaa ka tafsir. Ko lontoo ɗo wona ɗo, lontoo taguɗo on ɗo, khalifatullahi alal ard. Bi maana wona ɗo o, siina yamirooje taguɗo on, waɗa ko taguɗo on faalaa kon, organisa no laamu taguɗo on dogira ka hoore leydi ɗo, e sariya makko on martira. Ɓiɓɓe Aadama ɓen ko ɓe lamɓe, ko ɓe khulafaa, ɓe lontiiɓe. Ɓiɗɗo Aadama tawi hoore mum lo'uɗo, foofuɗo. Teddiniima non julɗo on, yi'u ka lanɗo, yi'u ka fewjoowo. Wonaa yaa won ɓaawo, inchallah, haray ko maa ka o meɗen ɓaawo ɗum, ko an tigi maa ka. Ko bonni aduna on, ko gasooɓe maakude, gasooɓe fewjude ɓen, jooɗii haa jaasuɓe ɓurɓe jaasude ɓe duwanoo ka wowlude, tawi ko ɓen fewja. Ko tuma tawi ko heeferaaji, fuufalakuuji, ɗi daata, ɗi lootaaki lonngal, ɗi salligaaki, ɗi fewtaali qibla, taa ko ɓen jooɗtoo ka Nations Unies to, fewja e hoore aduna on, e hoore hunciiɓe Qur'aana, e hoore annduɓe Allah, e hoore lootooɓe lonngal, e hoore salligotooɓe. Ko ɗum muraadu ndun bonno. Sinaa ɗum ko ɓeeɗa, Allah wi'unoo ko lontoo ko wona khalifa, fewja e hoore leydi. Jooni non, ko honɗum yaltoyta? Malaykaaɓe wi'i, "Ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak." Qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Ɓe inni Allah yo, ko anndirɗon hari no ɓutti, ngayngu alaa, opposition alaa, gere alaa. Ɓe wi'i Allah waɗay ɗo ko wardata, ko bonna e ndii leydi, rufindira ƴiiƴam, warda ɗo, menen la dareeni meɗen jokki ko yiɗɗaa, ko faalɗaa, ko yarliɗaa ko. Allah daali, miɗo anndi ko on anndaa. Hay si tawii ko goonga mon heɓoyto e maɓɓe waɗooɓe ɗum ɗo, miɗo anndi kadi heɓoyto e maɓɓe goo kadi moƴƴuɓe ko lontoo fewja ko mum. Jooni non, nde o yiɗunoo okkugol Aadama teddungal ngal e dow maɓɓe ɓe fof, ko ɗum kala ko teddiraa ka aduna ɗo, ko teddirɗo ganndal diina ɓuri teddude. Teddirɗo ganndal diina ko on ɓuri teddude. Mo ɓuri lanɗo, mo ɓuri jonkaali. Ko fii honɗum non? Allah yiɗii teddingol ben meɗen Aadama e dow malayka e jinna fof. Allah no waawnoo wiide nden ñande, iwi hannde awa, ko oo ɗoo lanndotoɗon kala ko faalɗon, arsikaaji ɗin mi halfinii mo. Haray wonii jon jawdi. Mo waawi wiide iwi hannde ko oo ɗoo laamii on, haray o wonii l'homme du pouvoir, jon laamu. Kono ko Allah ko daali, "Wa allama Adama al asma'a kullaha." Ko ganndal o okkunoo mo. Nde o meemunoo ganndal ngal haa yoni, o yami, o fewtini ɗin piiji ɗi o tindini Aadama e malaykaaji ɗin, ɗi déclari ɗi anndaa. Qaalu laa ilma lana illa ma allamtana. Men alaa ganndal sinaa ko jannduɗaa men ɗum. Ɗum ɗo a jannaali men, men anndaa ɗum ɗo. On saa'i Allah daalanoyi Aadama alayhi salam, "Ya Aadama, anbi'hum bi asma'ihim." Yeetii ɓe no ɗum wi'etee. On saa'i o janni ɓe, o jannunoo ɓe ɗon. o teddi e hoore maɓɓe. Onsay non Allah yamiri ɓe non jooni yo ɓe sujjan mo. Ɓe sujjani Aadama e hoore hiɓe welɗi. E hoore hiɓe welɗi siinugol yamiroore Allah, senngo o neɗɗo mo Allah subhanahu wa ta'ala teddini ɓurni e dow maɓɓe nden ñannde sabu ɗum ɗon. Haa tawi gaño gooto no nder ton, gañano añan. E aaya goo, "Fa sajada al malaa'ikatu kulluhum ajma'uuna illa Ibliis." Denndaangal malayka fof sujjiti, wanaa Ibliis. Oo ɗoo, o salii sujjude. Tawi salagol makko sujjugol ngol, wanaa Allah o yawiti, kono ko woni ko hawranaali mo sujjangol on ɗon, himo yiɗi mo ɓuri mo. E aaya goo, "A asjudu liman khalaqta tiina?" Mi sujjanay e on mo taguɗaa, tawi ko o loopal woni ko taguɗaa. Qaala, "Ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu biyadayya?" Ko honɗum haɗu ma sujjangol on mo mi tagiri juuɗe an ɗen ɗiɗi? A astakbarta am kunta min al aaliin? A mawninkinni, kaa a tawnu hoore ma e townitiiɓe ɓen? Qaala, "Ana khayrun minhu. Khalaqtani min naarin wa khalaqtahu min tiinin." Miɗo ɓuri mo moƴƴude. No ardi noon ka suuratu Saad. Telen ka suura o lanniroyta. O wi'i wondema miɗo ɓuri o moƴƴude. A tagii lan e yiite, a tagii o e loopal. Yiltoyi hawre nde woni ɗon. Jooni non Allah subhanahu wa ta'ala yaltini mo ka nder aljanna. Yaltini mo e dow neema, jatti kala poste ko o joginoo, kala laamu e teddungal ko o joginoo, Allah wi'i, "Mi ɓoorii ɗum e maaɗa, sabu ko mawntiɗaa e dow oo ɗoo kon, sabu ko yettuɗaa lan kon." O perdi kala ko o joginoo. O jogii non Aadama alayhi salaam gaño. O décidi, o bonnay programme o, o bonnay programme kala ko jokkondiri e on. O darii, o wootiri. Hannde kadi ɓee ɗoo on fii maɓɓe bonii. O wi'i, "Allah, o mo majjinirɗo mo, mo hoynirɗaa lan sabu muuɗum, mi majjinay mo. Kanko e zurriya makko on fof." Ko ɗum o wi'i e aaya goo, "Fala aqudanna lahum siratakal mustaqim. Fala tajidu aktharahum shakirin." Laawol maaɗa feewungol, moƴƴungol ngol, ngol tata mo jokki ngol, o naatay aljanna, mi jooɗto ɗon. Mi majjina ɓe fes. A heɓataa ko ɓuri ɗuuɗude e maɓɓe yettooɓe ma, yettirooɓe ma dewal. A heɓataa ɗum. Yilti o wi'i, mi ardana ɓe kala ka ɓe gasata, ka ɓe heɓirayno moƴƴere, mi baara. Summa la aatiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim. Mi ardanay ɓe baŋŋeeji ɗi fof, tawa hannde kadi a heɓataa e maɓɓe yettooɓe ma. Ɓay Ibuliisa gaynii yewtude ko yewta kon fof, onsay Allah noddi en enen ɓiɓɓe Aadama ɓen. Fii ko wowli kon ngoy, ko e hoore soobee o wowli. Awa wattane hakke. Yaa banii Aadama, ko onon yo ɓiɓɓe Aadama. Laa yaftinannakum Ibliisu wa junuuduhu. Wota on jaɓu ko satti woo ko satti, Ibliisa e konu mun ngun majjina on. Wano o yaltinirnoo non ben mooɗon Aadama ka aljanna. Wota on jaɓu ɗum. Kama akhraja abawaykum min aljannati yanzi'u anhuma libasahuma liyuriyahuma sawatihima. No o reene e Ibuliisa, wata o sowontinni on, o majjinira on, no o gerdunoo non ben mooɗon e yumma mon, o yaltina ɓe ka aljanna, o liɓi ɓe conci ɗin, o weeɓiti e maɓɓe awraaji maɓɓe ɗin. Allah daali, "Innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum." Himo reeni on kanko e groupe makko on e nokku ka onon on reenaaɓe. Ƴettee disposition, wata o majjin on, wata o haɓu on. Allah subhanahu wa ta'ala laɓɓinani en opposition on ko nden ñande fuɗɗi. O yeeti en non, oo ɗoo ko gaño mo on. Ibuliisa e groupe mon on ko gaño mo on. Combat on non fuɗɗi. Jooni non, ko non Ibuliisa gerdiri haa e zamaanuuji fus, haa o weeɓitani ɓiɓɓe Aadama ɓen e jinnaaji ɗin ko ɓurata mettude tagguɗo on ko wi'etee sirku kon. Nde ɓe naatunoo e nder sirku on, ɓe muti e muuɗum, Allah neli ada mo adii nelde on, ko ɗum wi'etee Nuuhu alayhi salam, sabu ko annabaajo nelaaɗo fii haɗugol. Kanko mission makko on ko yawwiyaaɓe ɓe acci. Inna arsalna Nuuhan ila qawmihi an anzir qawmak min qabli an ya'tiyahum adhabun alim. Yeeto ɓe, ɓe acci, sila ɗum lette ɗen hewtii. O noddi, o haɗi sirku duuɓi 950, mo haɓude sirku. Inna arsalna Nuuhan ila qawmihi fa labitha fihim alfa sanatin illa khamsina ama. Nde tawnoo ɓe jaɓaali fes, Allah wi'i yo ƴawnu beru jaɓuɓe ɓen ka nder laana e kulloy koy fow. O halkindiri kala ko wi'etee sirku e ɓii mum on fow. O jaɓi toraare annabaajo makko. Qala rabbi la tazar ala al ardi min al kafirina dayyara. Allah halkindiri fof. O halkindiri kala ko wi'etee keeferaaku e keefeero e dow leydi. Yiltoyi ɓiɓɓe Aadama ɓen heɓoyi honɗum? Gaño ɓurɗo dansereede ɓen ɗon, sirkon ɓen. Ko waɗi non, fii fewndo Aadama alayhi salam, diina kan ko woota, hino ɗaa diina, hino ɗaa sirku. Woɓɓe goo non artoyi ndaari e nder diina Lislaamu tibbiika kan, sinci e nder makka diina, cenndi julɓe ɓen. Haa gasi, ko ɓen ɗon ɓuri bonde, ɓen ɓuri bonde sirkooɓe ɓen. Ɓe tawata ko heeferaaɓe sirkooɓe, hiɓe anndaa ko ɓe ɗa. Yiltoyi fewndo Annabi Muusaa alayhi salam, ɓay denndaangal annabaaɓe ɓen, ɓe fow maɓɓe hari ko ɓe julɓe. Ɓe fow ko Lislaam ɓe yottini. Ɓe fow ɓe yewti konngol ka ɓe déclari hoore maɓɓe fow ko julɓe. Qul amanna billahi wa ma unzila ilayna wa ma unzila ala Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbati wa ma utiya Musa wa Isa wan nabiyuna min rabbihim la nufarriqu bayna ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun. O nani inɗe annabaaɓe lintaaɓe e aaya o, e woɓɓe goo kadi ɓe inɗe mum wowlaaka ɗon, ɓe fow maɓɓe ɓe inni ko ɓe julɓe. Hay gooto wiyaali ko chrétien, maa ko alyahuuda, maa ko e diina goo woni. Jooni non Annabi Muusaa alayhi salam, nde o yottinnoo Lislaamu on e dow deftere Tawreeta tibbiinde e makko nden, ɓay o feƴƴii, ɓe sansi nden Tawreetaare. Ɓe wattiti nde, ɓe moƴƴini diina fenaande haa no wi'aa e diina alyahuuda, no judaïsme. Ɓe sinci kan diina. E nder diina ka oya acci kan, sabu waylitugol maɓɓe deftere nden, Allah huɗi ɓe e ɗen golle maɓɓe. Qur'aana wi'i, "Fa waylun lillazina yaktubuna alkitaba bi aydihim, thumma yaquluna hadha min indillah. Fa waylun lahum mimma katabat aydihim, wa waylun lahum mimma yaksibun." Bone lette woodanii ɓen, ɓe no ƴetta deftere jippinaande nden, waylita, winndira juuɗe maɓɓe, ɓe wi'an ko ɗum ɗoo iwi ka Allah. Ɓe sinci kan diina wi'eteeka diina alyahuuda, no judaïsme. Kanko e nder diina selluka itta, no wi'ee diina Lislaam, ka annabaajo wi'eteeɗo Muusaa yottini, yottiniri e deftere makko tippiinde wi'eteende Tawreeta, la Torah. Ɓe falti diina. Diina ko heɓi ɗon e nder diina Lislaam, woni fedde fuɗaande ayɓe Lislaam. Ɓay Annabi Iisaa alayhi salam kañum kadi nelaama haa gasi, kan kadi o yottini nelal makko ngal, o ƴentinaama, o ƴawi dow gaa. Woɓɓe goo ƴetti deftere tippinaare makko wi'eteende nde Linjiila, l'Évangile, ɓe wayliti nden ɗon, ɓe sansi nde, ɓe moƴƴini diina wi'eteeka christianisme, diina catholique, diina chrétienyaaka. Kamɓe kadi ko ɗum ɓe waɗi. Tawde kadi Annabi Iisaa kanko kadi hari ko julɗo, jokkunooɓe mo ɓen kadi ko ɓe julɓe, ko ɓe déclarani hoore maɓɓe. Wa idh awhaytu ila al-hawariyina an aminu bi wa bi rasuli qalu amanna washhad bi annana muslimun. Allah daali jantii tuma nde mi wi'annoo hawaariyuuna ɓen, jokkunooɓe Annabi Iisaa ɓen, ko ɓe wi'etee hawaariyuuna. Jokkunooɓe Nelaaɗo ɓen ko ɓe wi'etee as-sahaba, sahaabaaɓe ɓen. Jokkunooɓe Muhammad ɓe wi'ee sahaabaaɓe ɓen, ɓe wi'ee ka français le compagnon de Muhammad. Jokkunooɓe Annabi Iisaa ɓe wi'ee hawaariyuuna, ɓe wi'ee ka français les apôtres de Jésus. Jooni non Allah wi'ino ɓe, "Gomɗinee lan, gomɗinon o." Ɓe inni, "Men gomɗinii mo. Wonan men seedee, washhad bi annana muslimun." Ɓe innaali, "Washhad bi annana chrétien." Ɓe yiɗi seedude ko ɓe julɓe. Jooni non ɓe sinci non kan diina wi'etee ka le christianisme. Diina baasiika e hoore fenaande. Allah déclari ɓe ɗon ayɓe. Tawi kadi ko ayɓe kadi numéro 1, ahlul kitab. Ahlul kitab, al-yahuda e an-nasara, ɓen ɗon kadi Allah déclari ɓe ko ɓe ayɓe me'en, ko ɓe ayɓe diina kan. Kono Allah o nan ɗon linti ngayngu ngun no woniri non, sifa no o wiiri non ka Suratul Maida. "La tajidanna ashadda an-nasi adawatan lilladhina amanu al-yahud walladhina ashraku. Wa la tajidanna aqrabahum mawaddatan lilladhina amanu alladhina qalu inna nasara." Daali heen ka yo Muhammad. Aroyay haa wi'a tawa. Wi'aama la tajidanna haray ko après examen, après épreuve. Wi'etee la tajidanna. Wi'aama a tawoyay, haray a ndaaraama taw, haray satti wulii si anndaa jaka ko non woni. Ɓay kala ko Allah wowli sifa ɗum, haray wolnaaɗo on feƴƴinii goɗɗum. Annabi Ayyuba nde o nawnoo duuɓi jeɗɗi, mo nawni o tampi, o tampiya, Allah daali, "Inna wajadnahu sabiran." Hari satti, si Allah wii anndi ko non woni. La tajidanna on kañum kadi e nder ngurndan maaɗa diina kan an Muhammad, e julɓe jokkuɓe ma ɓen, on aroyay haa on anndon, on alaa gaño tampinɗo on, letti on haa hewti ɓee ɗoo. La tajidanna ashadda annaasi, ko ɓuri sattude yimɓe ɓen, adawatan, ngayngu, añuɓe on ɓen fow, añuɓe lislaamu ɓen e julɓe ɓen fow, on ndaaroyay tawon ko ɓuroy on añude alyahuuda ko alyahuudankooɓe ɓen. Si iwti e maɓɓe ko sirkooɓe ɓen, mushrikiina en. A tawoyay ko ɓuri ɓattaade on yiɗugol e maɓɓe kamɓe añuɓe on ɓen, wonaa yo sikke dey, annasaara no yiɗi julɓe ɓen. Faamirɓe non aaya on ɓe faamaali mo few. Annasaara haa hannde yiɗaali julɓe. Kono ayɓe ɓen ko kamɓe ɓuri hakkindaade seeɗa ka añugol. Ɓay Allah daali, "Wala tajidanna aqrabahum," groupe on, groupe añuɓe ɓen. Groupe añuɓe ɓen ko ɓuri ɓattaade e mooɗon mawaddatan yiɗugol, alladina ko ɓen yimɓe, qaalu wi'uɓe, "Inna nasara," ko men annasaarankooɓe. Wonaa fii ɓe yiɗi en. Ɓe yiɗaa en few. Kono Allah lintu ngayngu ngun, degré ngayngu ngun. Degré ɓurɗo toowude añugol en ko alyahuuda. Degré hikkitiiɗo ɗon on ko mushrikiina en. Degré tammu on ko bi maana ko annasaara. Wonɗo troisième e groupe on ko samakalaajo. Naa e samakalaajo, kan kadi mo nder ton, o banndi ko añuɗo julɓe ɓen. Qur'aana ɓannginani en, laɓɓinani en foski ɓee ɗoo. Jooni non, musiɓɓe julɓe tedduɓe, ɓee ɗoo ɓe Allah déclari ko ɓe ayɓe, ɓe Allah déclari kadi ko ɓe heeferaaɓe kadi. Alyahuuda ko heeferaaɓe, annasaara ko heeferaaɓe, wanaa ɓe julɓe. Allah déclari kadi ko Allah tagi kon fof alaa ko boni haa hewti. Jentee Qur'aana. Inna alladina kafaru, no ɓen heeferaaɓe. No waawa si goɗɗo wi'a e honto ɓe woni, accu ko nuktatayn, deux points, deux points haray attaque une citation. Inna alladina kafaru, no heeferaaɓe ɓen. Waawi si goɗɗo wi'a e homɓe, numéro 1, min ahlil kitab. Numéro 2, wal mushrikina. Si Allah wi ahlul kitab tun, anndee ko yahuudu e annasaara. So wi yahuudu, anndee ko ɓeeɗa. So wi nasaara, ko ɓeeɗa tun. Kono so wi tun ahlul kitab, anndee ko groupe on ɗiɗi. Inna alladina kafaru, no ɓen yedduɓe, min ahlil kitab, immorde e yimɓe okkaaɓe gannde defte, al yahuuda e annasaara e maana. Si ɗa ɗaɓɓude heeferaaɓe ɓen ko Allah ko adori ko al yahuuda e annasaara, o hikki ɗon mushrikina e wal mushrikina e sirkooɓe ɓen, o wi ɓee ɗoo fof ko heeferaaɓe. Fii naari jahannama, hiɓe ka nder yiite jahannama nder ton, khalidina fiha, ko ton ɓe luttinte. Ulaika hum, ko ɓe tigi woni sharru, ɓuri bonde al bariya ko woni ka hoore leydi. Al kalimatul bariyati min al bar. Al bariya min al bar, c'est-à-dire le terrestre, wiyama bar ko leydi. Kala ko jindi ka hoore leydi ɗo hakkunde pintoori e darde combat o e rebelle. Kala ko jindi ka hoore leydi ɗo hakkunde pintoori muɗum e yaare e char de combat wal, e poison, e bombe, kala ko jindi ka hoore leydi ɗo kon fof, o wi'i ko ɓuri bonde ɓe ko alyahuuda e annasaara e musrikiin. Ulaa'ika hum sharrul bariya. Jooni noon Allah wi'ay ko ɓee ɗoo ɓuri bonde ka hoore leydi. Nana julɗo no wi'a, hiɓe moƴƴi. E awa si ɓee portooɓe naatay yiite, haray en anndaa wa ko hombo naatoyta aljanna. Ya julɗo wi'a ɓee no moƴƴi. Ɓe Allah déclari bonɓe. Allah déclari ɓe heeferaaɓe, o déclari ɓe ayɓe en kadi. Taa ko ɓee ɗoo julɗo ñentinta, nana ɓe na 24 on hewti, 31 on hewti. 24 e 31 ko fii ɓee. Wonaa affaire julɗo non. Naa yimɓe ɓe julɗo duwaa jokkude. Sabu ko bandiiji heeferaaji bewɗi yedduɗi Allah subhanahu wa taala, waɗuɓe kala façon geddi no yeddirtee. Ɓe Allah déclari ayɓe men bonɓe kadi, jokkuɓe no janfoo en kadi. Boneeji ɓurɗi mawnde ko waddi ɓe Allah kon hino ɗuuɗi, kono mo linti goɗɗi ka Suuratu Nisaa. Mo linti goɗɗi ka Suuratu Nisaa, ko ɗin ɗon ɓuri hurɓinaade, ɓuri bonde, sabu o linti ɗi, o jokkindiri ɗi kadi. Wa bima naqdihim mithaqahum wa kufrihim bi ayatillah wa qatlihimul anbiya bi ghayri haqq. Wa qawlihim, Qur'aana wi'i, wa bi kufrihim wa qawlihim ala Maryama buhtanan azima. Wa qawlihim inna qatalna al-masiha Isa bna Maryama rasulallah. Ɗon o jokki ɗon haa fii maɓɓe on, ɓay ko bone maɓɓe on woni lintude, naa aayeeje ɗen woni janngirde no ɗe ardi non. Yiltoyi kadi o yahi ley ton kadi. Fa bi zulmin min alladhina hadu harramna alayhim tayyibatin uhillat lahum wa bi saddihim an sabilillahi kathira wa akhdhihim riba wa qad nuhu an wa aklihim amwala an-nasi bil batil. Bandiiji. Allah daali, wa a'tadna lil kafirina minhum azaban alim. Hino ɗo, ko ɓe huuwi aduna on kon, ɗi boneeji lintaaɗi ɗo, aduna on fof ko victime majji. Ɗi. Allah daali ko sabu firtugol maɓɓe ɗin ahadiiji ɗi ɓe ƴettirdanoo ɓaawo. Ko on tawo feññingol ko tippinaa kon hara suuɗaali, yottina. Wa idh akhadha Allahu mithaqa alladhina utul kitab latubayyinunnahu linnasi wa la taktumunahu fa nabadhuhu wara'a dhuhurihim washtaraw bihi thamanan qalilan fa bi'sa ma yashtarun. Kala ko Allah winndunoo ka defte maɓɓe ko tinndini annabaajo men on e diina men kan, fii yo jokke hara o yeddaaka, Allah daali ɓe suuɗi few, ɓe bugitorii ɓaawo ɓe geri ko ɓe faala. Allah daali, fa bi naqdihim mithaqahum. Sabu firtugol maɓɓe ahadi maɓɓe, e yeddugol maɓɓe Allah subhanahu wa ta'ala, yeddugol aayeeji Allah ɗen, e warugol annabaaɓe ɓen. Awa kullama ja'akum rasulun bima la tahwa anfusukum fariqan kazzabtum wa fariqan taqtulun. Annabaajo si yottinii e maɓɓe, si mo mari chance, ɓe inna men tey bas, men sali, men jokkataa. So alaa chance, ɓe wara mo, ɓurtana ɓe. Tawi ko ɓe huɗaaɓe. Yilti Qur'aana wi'i, kañum e keeferaaku maɓɓe non, wa qawluhum qulubuna ghulf. Ɓe yeddi haa ɓe inni, hay si meɗen faalaa fewde, men waawataa fewde, menen ɓerɗe amen ɗen ko sofiiɗe. Bal la'anahumullahu bi kufrihim fala yu'minuna illa qalila. Yiltoyi kadi, wa bi kufrihim, e keeferaaku maɓɓe ngun kadi, wa qawlihim ala Maryama buhtanan azima. E ko ɓe feni e hoore Maryama fenaande moolnaande. So ndaari ka deftere Alyahuudankooɓe wi'etee nden Talmud, ɓe wi'i e mayre Allah tagu neene Maryama waɗi mo jiwu labbaatu, kanko tigi o faalaa kun, o njaatii kun, o heɓiri kun fat. Ko ɗum Allah wi'i buhtaanan aziman ɗon. Ɓe wi'i e hoore o debbo ko fenaande moolanaande ko yiltoyii kañum kadi. Ko ɓe wi'i kon ɓe warii Maryama. Wa qawlihim inna qatalna al-Masiha. Ndaare ɗo titre ji annabaajo. Al-Masiha ko titre. Isa ko titre. Ibnu Maryama ko titre. Wa qawlihim inna qatalna al-Masiha Isa bna Maryama rasulallahi, kañum kadi ko titre. Allah daali neɗɗo mo mi teddini, mi waɗani ɗe tedduɗe ɗo fof, hara ɓe waawi nanngude o, ɓe fempa mo, ɓe wara mo e hoore tooñe, mi ronka mo danndude. Allah wi'i ɗum ɗon kadi waddii men. Sabu bewre maɓɓe, Allah harminani ɓe hay ko daganinooɓe. E sabu ko ɓe sakki diina Allah kan ko heewi ko, Wa bi saddihim an sabilillahi kathira. Ko ɓe sakki lislaamu kon sifotaako. Ko ɓe sakki lislaamu kon. Kañum e ɗee jawle bonɗe harmuɗe ɗe ɓe addi. Wa akhdhihimu riba wa qad nuhu an. Hannde kala piiji ɗin ɓe moƴƴinanno riba heɓora. Ko carte crédit, ko assurance, ko banque, ko ɗum ɗo, ko piiji ɗin 9, 10 ko kamɓe moƴƴini, fii yo programme ji ɗin fof wonu riba. Sa jogii mbuuɗi a ittataa sooda, ko ma waltoɗaa. Yiya goɗɗo no waltoo e suudu, wiya suudu ndun o yoɓay ndu duuɓi 30, lewru kala ɗum ɗo. Hay ko a hettinooɗo wii nden ñande ko a maccuɗo maɓɓe, ko a baaso. Sifa ɗum ɗo fof. Wa aklihim amwala nnasi bil batil. Ñaamugol maɓɓe jawle yimɓe hoore fenaande meere. Guinée Game, PMI, e ɗii ɗoo fof. Heɓuɗo woo no arde haa hewta jonna ɓe hoota. Million 2 adda mbuuɗi, tiggiɗe ɓe inna gooto gañike. Honto ɗi ɓeya ɗin woni? Honto ɗi yehi? Ɗum ɗoo fof e toŋugol, weeɓitugol maɓɓe jeeno e bonkiiji, ka chaîne ji télévisé, ka radioji, kala ko ndaarataa ko ko boni, kala ko ndaarataa ko ko musique. Hay sa jentoto journal, ko gallum adortoɗaa taw. Ka ko musique waɗi o, hara RFI yewti ka fuɗɗo. Allah daali jamfa maɓɓe kan e dow men ka suuɗi, ka mawni. Wala tazalu tattali'u ala kha'inatin minhum illa qalilan minhum. A seerataa hiɗa yi'a jamfa umma. Daro wi'a wondema jiwɓe ɓen na yo tiggo ka lekkolji. Daro wi'a wondema luwa waɗaama hijabu intégral, ko huunde toŋaa ɗum yahata e culture neɗɗankeyaagal. Sifa ɗii ɗoo piiji fof, kala ko tawata kon hino moƴƴi, no wondi e sutura, no wondi e moƴƴere wonande julɗo on, ɓe toŋa. Ɓe weeɓita paayaagu, kañum e bewre, e haykugol neɗɗankeyaagal e dow tageefu mum. Ɓe ɓoora fof liimaanu, ɓe ukka fof e riba, ɓe ñammina fof ko harmi ko. Sa hiɓe jooɗii ɗon, jamfa maɓɓe kan no luggi, hiɗen jamfeede, hiɗen jokki ɓe, hiɗen waɗi ɓe neen gooto baaba gooto. Allah daali en seerataa le e jamfa mum e maɓɓe. Daro waɗa campagne inna rewɓe ɓen ta teddine, no wondi e ñabbeeli. Ko ɗum ɓe fuɗɗorta, ɓe aroyay kadi ɓe inna worɓe ɓen kañum kadi ta teddine. Sifa ɗii ɗoo piiji fof. Ɓe daroo ɓe inna e gorko jombu gorko. Hii wonɗo woo wonɗo. Ɓe eɓɓay ɗum. Ɓay ɓe ari Dakar ɗoo ɗen, ɓe haali fii homosexualité, Macky Sall wii Sénégal hewtaali ɗon taw. O ngal pinal ɗon, Sénégal hewtaali ngo. Ɓay Barack Obama wooli fii ɗum Dakar ɗoo. O créé loi on ka maɓɓe Amérique, himo e sommet. Ñande loi on feƴƴi, ɓe yalti manifeste, o noddi ɓe ɗon, o wi haray ko en gooto nani, ɓen ne weltani ɗo alan ko. Sifa ɗin bandiiji naatuɗi ka leyɗe men, ɓoori liimaanuuji, yimɓe men ɓe ɓorti jiwɓe ɓen, jarniri ɓe ni. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Musidɓe julɓe tedduɓe, hannde alyahuuda ittii jikkuuji men, ittii jikkuuji suturaaji rewɓe ɓen. Hannde ko jiwɓe njelo, jogiiɓe inɗe julɓe, wattotoo ko hewtaali ka koppi. Tawi tikkawol alaa e hoore mum, sakko wona tiggaare, sakko wona hijab. Njelo e maɓɓe wattii pantalonji. Njelo e ɓiɓɓe sukaaɓe yuppi tuuba, maɗɗi sigareeti, yari beere. Njelo e maɓɓe yejjiti no lonngal lootortee. Njelo e maɓɓe tertii juulugol. Taa ɗum fof ko alyahuuda e annasaara. Tawa hannde noon, ɓurɓe ɗuuɗde ɓen e julɓe ɓen ko ɓe yiɗi, ko ɓe jokki ko yiɗi. Tawi ɓe waɗa feetooji ɓe, wiye 24 on hewti. Yiya hajjaaɓe e alajjiiɓe no wiya, kono fii tenue fin d'année fayɓe ɓen. Quelle fin d'année? 24 décembre, ko feeto jibineede Iisaa ka maɓɓe. Kan diina fenaande haa ka ɓe sinciri e dow fenaande. Parce que ko wi'ugol maɓɓe Iisaa fempano, ko noon diina maɓɓe kan yalti, wondema o fempano. Qur'aana wi'i, "Wa ma salabuhu wa ma qataluhu walakin shubbiha lahum." O fempanooka, o waranooka. Jooni noon an goonginaa wondema o fempano, si tawi a soutenir chrétienyagal ngal e fetji maɓɓe. Parce que diina kan ko sincaaka e hoore ko fempaaka. Haala français ko wiyetee croix, ko leggal ngal o fempaa e mum. Ko wiyetee crucifixion ko action fempugol ngol. Ko wiyetee fempaa ɗon, c'est le Christ. Diina heɓii ka ɗon kan wiyetee le christianisme, jokkuɗo kan ɗon wiyetee le chrétien. Jooni ko diina mahiika e hoore wo Allah ko tato, an ko ɗum heɓuɗaa. Jooni noon ko wi'ugol ko 24 décembre o jibinaa, haray ko ngon feeto wi'etee Noël. Yi'aa ɓiɓɓe julɓe no ño'ana ɗum, no ɓornanoo ɗum, no yalta yaha amoya ɗum. Awa yaha o waɗay doy nani, mi artuɗo wo on konkay. Yahugol amoya soirée fii 24 décembre, feeto keeferaare. Oya tawi ko ɗo Robert Kara wiino, o toriki julɓe ɓe yo accu heɓa ka yimɓe maɓɓe ɓen fija. Tawi mo weltii. Julɓe ɓen alaa accude heɓa no men fontora e fête ji amen ɗi. Oya tawi ko njelo halki sabu ɗin fête ji fin d'année e ɗin blanche ji. Awa hikka kadi hewtanii julɓe ɓen. Si ndaaraama mayɓe ɗon ɓen fof, 80%, a taway ko wi'eteeɓe Fatima e Ibrahima e Muhammad e Muusa. Fanɗayɗo wi'eteeɗo Joséphine maa ɗum Pascal. Tawa ko ɗi feetooji heeferaaɓe julɓe ɓe rondotoo hakkunde waɗugol asaaya e sortie ji, excursion ji, ko fête ji maɓɓe. Yiyaa kadi woɓɓe goo no wi'a, haray 24 on ko fête maɓɓe, kono 31 on, ɗum ko fête fin d'année, ko fof gasi. Kaka 24 konta, limaa ɗon haa woni 31. Kaa ko konti goo ƴettoyɗaa heɓuɗaa 31. Ko feeto maɓɓe, ɓay ɓe hunnditike aduna on, ɓe jogike mo. Ɓe fowtina yimɓe ɓen dimanche. Gunndoo mum on, ko annasarankooɓe wi'i Allah o ronkuno e dimanche o fowti. Maa ɓe fowtoo ɗon. Ɓe fowtina yimɓe ɓen e samedi. Gunndoo mum on ko alyahudanke ɓe wi'i Allah ɓay tagii kammu ɗin jeɗɗe ɗe jeɗɗi o ronkuno o fowti. Allah yeddi: "Wa laqad khalaqna as-samawati wal arda wa ma baynahuma fi sittati ayyamin wa ma massana min lughub." Allah wi'i o ronkaama. A julɗo no wi'a hannde ko dimanche, hannde ko samedi. Fowtagol, ko juma duwanoɗaa fowtaade, kono ɓe waawii ma. Ɓe henndinoke ma neeɓi. Tuma yiɗaa ɓiɗɗo julɗo e nder suudu galle julɓe, hajjoyɓe yii suudu Kaaba ndun, no wi'ee hannde ko anniversaire Fatim. Anniversaire, huɓɓina buusi, ɗum fof ko jikku alyahuuda e annasaara. Haray men hettaaki, hari meɗen ɗowti paykoy koy ka anniversaire, ko julɓe honɓe nii? Ko julɓe honɓe nii ɓee ɗoo? Tawi non Qur'aan laaɓanii en pos, kala jokkuɗo programme maɓɓe, o yiɗi ko ɓe yiɗi kon, semmbini ko ɓe semmbini kon, Allah winndii mo e maɓɓe. Mo kala non ɓe mari no ɓe nanngira. Woɓɓe wi'ay, fin d'année on en yaataa amugol. Kono haray wonay ka suudu ñalliiɗen juuɗen ɗe waɗen ataaya. Fof mum ko gootum, ko kañum on jokkaa. No daali, "Ya ayyuha alladina amanu, la tattakhidhu al-yahuda wan-nasara awliya, ba'duhum awliya'u ba'd, wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum." Hey, ko onon yo gomɗinɓe, wota on jokku alyahuda e annasaara, taw jogo ɓe weldi jaati. Ko waɗi non kamɓe on yoga e maɓɓe ko jaatigi yoga. Allah daali, kala e mooɗon jokkuɗo ɓe e mo'on, haray ko e maɓɓe o jeyaa. Mo yahi 24 décembre si arti, yo yaaru ka cootiiru, ka yaaru ka juulirde. Haray ɓe waɗi, ɓe wonti ɗiɗi. "Wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum." Ley ɗon seeɗa, Allah daali, "Fa tara kathiran min alladhina fi qulubihim maradun yusari'una fihim." Tawi ko heewi ɓe ɓerɗe mum nawni, naafiyaagal e anngal iimaan, e anngal faamugol diina, no yacci fii maɓɓe, no yiɗi fii maɓɓe, no yiɗi ɓe. Tawi jiwɓe fulɓe no watto pantalon, no moori mèche, no faalaa wonde porto, no yaara wa porto, no wowlira wa porto. Tawa huunde luttaa e muuɗum ko nanndi e julɗo e culture julɗo, si wanaa innde nde. Allah daali ko ɓuri heewde ko ɓerɗe mum nawni naafiyaagal, yusari'una fii. Fii maɓɓe no wela. Fii nasaara on, alyahuuda on no wela. A 24 e 31 décembre on hewti. E hino en, e hino ɓiɓɓe men ɓen. Jogitoɗen ɓe. 24 décembre, wallahi. Hara yin ɓiɓɓe julɓe Lagine ɓen jogitike hoore mum fête on, hara o feƴƴa, hara o anndaaka. 95% si sortike, ye 35% no waawi dimmbude saare. Comme anndi ko liitiraaji jelu beere yaretee e ɗee balɗe ɗoo ɗiɗi, ko chrétien ɓe ɓen tun yari ɗum. Jaka seede ne. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. قوموا إلى